Assalamu aleykum. Aleyka salam. Hajja Mayra on ɗon na? Eh, mi ɗon na, wari na? Ay, ko mi wayri mon Hajja Mayra. Hannde ɗum ɗo jooɗi jemmaare ɗo nde. Mi laari nde juutini a on, te mi wari mi vi mi warle on taalam seɗɗa Hajja Mayra ngam anndi on ɓe taali. To, wooɗi kadi, taalol kam a heɓan seɗɗa el ni kam. To taali am Hajja Mayra. Ɗo kadi. To wooɗi. A ndaare woɓɓe ɗo ɓe ɗiɗi, ɓe nawliraaɓe. Sey ɓe waɗi reedu ɓe ɗiɗi fuu. Nde ɓe danyini, gooto ka danyi vamnde. Ayye. Gooto bo danyi goɗɗo. Jotta ka sey daada goɗɗo ɗo sarga daada vamnde ɗo, ɗo tum mettina mo ɓernde. Ayye. Daada ɓernde ɗo metti, baaba ɓernde ɗo metti. To nden bo himɓe bo pat, cuuno mum laara vamnde ɗo tan, ayye, yiɗa laarugo ɓingel je goɗɗo ɗo. Jotta ka o sarga ɓe, o nyalla ɓe sargugo. Jotta ka to ɓingel go vurti, himɓe derke'en sargan, ɓikkoy budurwa'en sargan ɓingel haa mawni. Ayye. Waɗi budurwa. Asee ma laral ɗo ka ɗo ɓorni tan haa ɓandu maagel. Daada ma anda, baaba ma anda. Ayye. Jotta yaake to o yiɗi yiwugo fu, o dilla layngel feere ɗo nyukkini, o yaha o jooɗa haa ton, o ɓorta laral maako, o ɓila, o fija, o sabta, o lora o hoota saare. Sey yande may gorko feere bo ɗo saala, sukaajo feere ɗo saala, suka may bo boɗɗo, yimɓe pat ɗo yela mo. O ɗo va'i puccu maako. O ɗo dilla, o yii vamnde ka ɗo dilla. Yimɓe ɗo sarga jala. O vi min kam, sey to mi tokki mi yahi mi laari ko o yahata o waɗa hanli haa nder layngel ɗo. Ayye. O ɗo tokkini, o ɗo tokkini, o ɗo tokkini, haa o yehi, nasti haa o yehi, nangi laral ɗo, ɓorti ba ɓortugo hunde dey, ɓili. Yahi tan jooɗi tan hunde mum ɗo fija. Sey kanko ka o yooriti haa babal ngal, o yooriti, o yooriti haa, sey haa ɓaawo o vurti. O doggi, o hooti. O anndaa goɗɗo ɗo yii mo. O anndaa, vamnde ka anndaa goɗɗo ɗo yii mo sam. Sey o yehi haa daada'en, haa daada maako e baaba maako, o vi ɓe, "Min kam, jotta ka mi mawni, mi ɓangan." Ɓe vi mo, "To, ɗo ka sey min waɗa dabare, min tefina ma debbo." O vi, "Kaay, min kam mi heɓi debbo am." "Haa toy a heɓi?" O vi, "Min kam vamnde wancata ɗo ni." "Vamnde ɗo ni a ɓanga?" O vi o ɓangan. Sey hayɗini ɓe. Sey hayɗini ɓe. Jotta ka ɓe doggi ɓe yecci soobiraaɓe maako, ko moye ɗo jala mo. "Anni a ɓanga vamnde?" Ɓe dilli, o vi kanko ka baaba maako, to o ɓangata vamnde bo, kanko ka o acca wuro tan, o acca saare maɓɓe tan, o suuka o dilla. Baaba vi waɗata, ɓe yahi ɓe hoosi njawdi tan, ɓe hawri, ɓe yaari. Jotta ka daada goɗɗo ɗo wara vi'a, "Ɓira vamnde ni ɓanga, ɓira ɓe, haa ɓe yaha mbara nde on. Ɗo ka ɓe yiɗi haa ɓe yaha ɓe nanga nde ɓe mbara on." Banni go ni ɓe hawri kuje maɓɓe pat, ɓe timmini, ɓe waɗi ɓangal. Nde ɓe waɗi ɓangal ni, ɓingel ka to veeti, to umma tan, ɓorta, waɗa hunde mum pat, jooɗa, defa, wanna gorko mum ko mari haaje pat, vuuwa, wosta kuje mum pat, timmina. Lora tan nasta nder laral vamnde mum ɗo jooɗi. Sey yande may, gorko ɗo ɓernde mum metta, metta. Sey ummi ɗo dilla ya fotti be puldebbo feere. Sey o vi'ata, "Puldebbo am, min ɗo nda saɗirma am. Ɓingel debbo am ɓangi ɗo, o boɗɗo, amma o ɗo saawi ɓandu maako nder vamnde. Noy mi andi mi waɗata ni, haa kanko ɗo laral ɗo ni ngal majja ni, kanko ɗo o jooɗa ba himɓe?" Sey puldebbo go vi mo, "A ƴewna solli, a ƴama ɗi. To woodi mo rakkata ni, yande feere to o nasti nder laynde ɗo, heɓa o yiiwa ɗo ni, ɓe hoosa laral may tan, ɓe acca mo." Ayye. Jotta ka sey o yecci Siilal, Siilal wi mo ɗo ka saɗay, yahan waɗina mo. Jotta ka ngel dilli, ngel yahi, ngel ɓorti laral, ngel ɓili, ngel jooɗi, ngel ɗo fija haa ndiyam, Siilal wari. Sey efti tan few, dilli. A nanna jotta on na o wartata na, o ɗo jooɗi wooka haa maayo. Ayye. Jotta o wartata na, hande na, jango na. Haa gorko maako safti tokki mo. Wari ɗo ƴona, ɗo ƴona, sey o ɓamti o vi'ata na hande ka Siilal wari, ho'i yam toggoore, ko no mi hootira, o vi mo kay. O doggi o yahi saare, o ho'i limse tan, o waddin mo, o vi, "An kay en hoote." Ɓe hooti, o yahi, o ɗo defa, o ɗo harna, himɓe ummi ɗo yaha laara mo, ɓe tawi tappa ka vooɗi on haa ɓuri sembe. Ayye. Soobiraaɓe gorko sakli. Himɓe ka pat, daada maako be baaba maako fuu ton yahi yi mo no o va'i. Ye, ye. Jotta ka an baaba gorko kan noy, nde a nani, a ummi a yahi a tawi ɓingel debbo, a tawi ɓingel debbo vooɗi, a vi'an ka a zaftan ɓingel ma. O zaftan ɓingel maako. Jotta ka sey noy, sey o kanko bo dilli o fotti be puldebbo, o vi puldebbo ɗo, "Noy mi watta mi hoosa ɓingel ɗo, ɓingel debbo ɗo mi hoosa, noy mi watta ɓingel am ɗo?" Sey o, amma ko vi'ata mo ɗo kam, hoosu ɓingel ma ka, a yaha halka mo tan. A yaha sakkina mo to haa maayo, to haa toy, a halka mo tan, a lora a wara a te'a debbo maako. A meeɗi nanugo banni na? Wallahi, mi meeɗi nanugo. Ɓingel ɗam tanam am. Jotta ka o ummi tan, ɗet, ɗet, o wari o vi ɓingel gorko na en waɗan jahaangal, en dillan haa Walala. Sey mama go bo doggi dilli ha saare ɓingel go, yahi yeccata debbo maako, vi en fotai en darna yaadu ndu. Sey ni o yaha mai, amma nda halagaare nde, nde ɗo ba leggarre ni. A hokka mo nde. A vi'a mo ha o yahi, ɓe jippini mo, o vi o yi, o faɓɓan ha ton pat, o aawa halagaare ɗo. Nde fuɗanan mo, nde nafan mo bo. Jotta ka sey o hoosi halagaare, o hokki ɓingel gorko. Ɓingel gorko wari ha o jaɓɓita mo. O vi'a ɗum, "Aliya, Aliya, e to njatta? Baba saare, e to njatta? Baba ɓikkoy, e to njatta?" Sey gorko maako go jaɓa vi'a mo, "Weendu Kole njahanmi. Weendu Kole ndu walala. Ayye. Weendu Kole njahanmi. Nini yurmugo. Weendu Kole ndu walala." Jotta ka tan, o ɗo sakiti. "Ali to njatta, baba ɓikkoy to njatta, baba saare to njatta?" O vi'a, "Weendu njahanmi, weendu Kole ndu walala. Weendu njahanmi, weendu mawndu njahanmi." Ayye. Banni go woni sey o dilli. Nde baaba kam, ɓe hoyi mo ɓe yottini ni, sey yago sakkina mo tan ha weendu. Nde ɓe sakkini mo ni, sey o hoyi kalagayel ka, sey o ɗisi tan. Nde o ɗisi ni, kala baaba ka nde warti ni, wara sooda kuuje an ka, kuuje ko ɓingel yiɗi ka pat, hoosa yaara. To yotti ni, sey o vi'a, "Baaba, a wari na? Baaba Ali, a wari na? Ali am dilli wartaay." Ayya, Allah, Jamairi. Baaba dulla ko ko vi'ata mo. Baaba lora fahinta. Jango baaba ka sooda kuuje fahinta yaha. O vi'a, "Baaba, a wari na? Baaba Ali, a wari na? Ali am dilli wartaay." Sey baaba go bo jaɓa vi'a mo ni yo, baaba go jaɓa vi'a mo ni yo, "Ali naati ndu walala, weendu mawndu ndu walala." Allah ni vi'a. Baaba ka dogga hoota. Jango fahinta banni. Sey yande mai o ɗo ɗaani, o hoyɗi ni yo leggal fuɗi. Asee ma halagaare go fuɗi. Halagaare ka fuɗa seɗɗa, Ali ka diwa va'a, fuɗa seɗɗa, Ali ka diwa va'a. Sey yande mai ɓiira Ali kam va'i vurti. Nde vurti ni, sey mama go hoyɗi Ali vurti. Mama doggi wari yecci mo, to yerɓu korgel. Korgel yaada be limse Ali ya ɓorna. Sey o hoyi limse tan, o hokki korgel, korgel dilliri yaari ya nda tawi Ali. Sey o hoosi limse hokki Ali tan. Ali ɓorni. Ali ɓorni. Jotta ka baaba ɓiira doggi yotti. O vi, "Baaba, a wari na? Baaba Ali, a wari na? Ali am dilli wartaay." Sey baaba go vi, "Ali naati weendu, weendu mawndu ndu walala. Ali am naati weendu, weendu mawndu ndu walala." Jotta ka banni ɓe ɓamti gite, nda korgel, nda Ali. Sey baaba Ali warti. Sey baaba, baaba ka sey do'ugo. Haala baaba ka saali, baaba ka waati. Banni tan o jooɗi be gorko maako, ɓe faggi pat ɓe hooti nder saare baaba tan, ɓe yahi ɓe ɗo jooɗi. Allah, Hajja Mayri am taali mon. Taalol am ramma mi juuta kadi, Ali Bojel laafa mi. Hajja Mayri onon ka Allah andi taali mon ka ɗo vela. Nane dai ɗo to goɗɗo nani wallahi veli on ha mi yetti mon Hajja Mayri am, Allah ni barkiɗin. Jam waali.